Bisimilla, eɗen jannga maqama, eɗen jaare al maqamatu saminatu ashara, as-Sinjariya. Oɗo maqama wiyete ko Sinjariya. Haka al Haris ibn Hammamin, Haris ibn Hammamin jangti maqala, o wi, "Qafaltu, mi ruttima, dhata marratin, gotol, min ash-Shami, e Sham, an hu, mbeɗi fanditi, madinata as-salami, wuro kisal woni Baghdad, fi rakbin, mbeɗe sete, min bani Numayrin, leñol ne wiye ndani, wa rufqatin, e wondiɓe, uli khairin, jomiraɓe moƴƴere, wa mayrin, e jiggore. Wa ma'ana Abu Zaidin, amin wonde Abu Zaid as-Saruji, Saruji yanke. Uqlatu, tongode al ajlani, neɗɗo kenyiɗo. Wa sulwatu, waftugol as-saklani, neɗɗo yeritiɗo. Woni sulwatu, waftugol as-saklani, debbo jeritaɗo, mayiraɗo ɓiɗɗo. Wa ujubatu zamani, kawis aduna. Wal musharu ilayhi, joforteɗo bil bayani, fiɗendu fil bayani, e laɓgol haala. Fa sadafa nuzuluna, hawri jippugol amin Sinjara, wuro ne wiye ndani. An awlama biha, waɗi hen walima ahadu tujjari, goto e julankoɓe. Fa da'a, o noddi ila ma'dubatihi, e la'al makko al jafla, noddango huɓtidingo. Min ahli al hadarati, yimɓe ngalu, wal fala, e yimɓe ladde. Hatta sarat da'watuhu, noddango makko ngo reɓi, ila al ghafilati, fewde sete o. Wa jama'a fiha, rendini hen, bayna al faridati, hakkunde ko waɗɗi, wan nafilati, e ko yiɗa. Falamma ajabna, nden nde min notima, munadiyahu, noddowo makko. Wa halalna, min jippima, nadiyahu, batu makko. Ahdara, o addi, min adimatil yadi, ñamreji jungo woto, ko ñamirte jungo woto, wal yadayni, e juuɗe ɗiɗi. O addi ma hala ko ene wela fil fami, e hunuko, wa haliya, e kono sinko, bil ayni, e yitere. Summa qaddama, rifti, o ardini jaman, verre. Ka annahu, ka annama jummida, elle o fendina, min al hawa'i, ko e weeyo. Aw jumi'a ma, walla o rendina, min al haba'i, ko e pundi. Aw siga ma, walla o tafa, min nuri, ko e annore al fada'i, weeyo. Aw qushira ma, walla o hoɓɓita, min ad durrati, e kalis al bayda'i, danejo. Wa qad udiya, omo resnda kanko verre o, lafa'ifa, piltiɗi, an na'imi, nema. Wa dummika, omo wuja, bi ɗibi, urdi, al amimi, huɓtidindi. O siga ilayhi, ene sogga fewde e makko, shirbun, njaram, min tasnimin, wendu ne wiye ndani. O safara, omo ƴelliti, an mar an ga yi'irde, wasimin, mandinde, wa arajin, e urngol, nasimin, ukkowol. Falamma daramat, nden nde huɓɓi, bi mahdarihi, e argol makko, ash-shahawatu, tuyoji, qarimat, tuyama, ila mahdarihi, e humpitorde makko, allahawatu, goddi. O sharafa, ɓallima, an tushanna, ala sirbihi, nde an tushanna, shonna ko yangol, yande hunde, yande hunde ne haɓa e muɗum. An tushanna, nde yanete, ala sirbihi, e dental makko, al gharatu, bamale. Wa yunada, ewne, inda nahbihi, sanga diftogol makko, ya ala sarati, joftogol. So neɗɗo waɗima hunde, a yoftima ɗum, moneji. Nashaza Abu Zaidin, Abu Zaid giddi, kal majnuni, ille no kangaɗo ni. Wa taba'ada anhu, o woɗɗitimo, taba'uda dabbi, woɗɗogol gundo, min annuni, e lingu. Farawadnahu, min ɗaɓɓirimo, ala an ya'uda, nde o ruttoto, wa alla yakuna, woto o laato, ka qudarin, omo wayno oɗo gorko, fi Samuda, e nder leñol Samuda, oɗo hirsuno ngeloba Samudiyankoɓe ɓe. Fa qala, o wi, walladhi yanshuru, mi wondiri, walladhi yunshiru, mi wondiri on gurtinowo, al amwata, mayɓe, min arrijami, e genale. La uttu, mi ruttotako, duna raf'il jami, sana so verre o huncama. Falam najid buddan, min dañani daɗorgal, min ta'allufihi, e wownade mo, wa ibrari, e ɗigginde, halfihi, wondore makko. Fa ashalnahu, min ɓamti verre o, wal uqulu ma'ahu, haqqillaji wondude e verre o, sha'ilatun, ene ɓamti. Wa dumu'u, gondi alayhi, e makko, sha'ilatun, ene mbanjo. Falamma fa, nden nde o ruttima, ila majsamihi, e jusorgal makko. Wa khalasa, o daɗi, min ma'samihi, e bakkat makko. Sa'alnahu, min namnimo, lima qama, hol batte o immima, wa lima yima anan, hol firo addango mo, istarfa, o huncinima aljama verre o. Fa qala, o wi, inna zujaja, o wi verre namma mun ko mboɗkinowo, nder mun e bowal mun e fu ene yiye. Wa inni alaytu, mi wondi, mus awamin, gila duuɓi, Allah ya dummani, woto rendinam. Wa namuman, e nammamu, maqamun, e mboɗkinowo maqamun, darorgal. Fa qulna lahu, min mbimo, wa ma sababu yaminika, hol batte wondore maɗa, assirra, tiɗinde nde, wa aliyataka, e gondoje maɗa, al harra, gulɗe ɗe. Kaɗi ɗo, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.